Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande, windande wattore jeegom. Hande eɗen janga ha tungu piccuɗo on ji jatungu jangano. Jatungu o ne wanno toɓɓe less, ɗo noon toɓɓani hay nokku, ɗo wiyete ha tungu piccuɗo. Joni noon holko sirriɓe hay batte, ay jatungu o ko toɓɓe tan gonno less ga, toɓɓe ɗe gittama ha laaɓi cer, toɓɓe ɗe gittama ha laaɓi cer, wadde ɗo wonti ha tungu. So adima ko ni wayata, so woni hakkunde bindol wiyete ko ha cewɗo, ha cewɗo. So woni sara bindol wiyete ko ha cewɗo piccuɗo. Alama wondi hay goto wayini wiyete ko ha tungu piccuɗo. Ari ardi wadde ganda wodi tan ko ha tungu e ha cewɗo, ɗum tan wodi ha tungu ha cewɗo. Ari ardi ga o ko so wattinima tan wiye ha cewɗo piccuɗo, ga wiye ha tungu piccuɗo. Ari ardi on paami, wadde o tan janguɗa, ɗum tan wiyete ha tungu. On saaha no wondi piccuɗo muɗum innira ha tungu piccuɗo. Wadde paama tan kala ko wayni ko ha tungu, kala ko wayni ko ha cewɗo, kala ko wayni ko ha cewɗo piccuɗo, kala ko wayni ko ha tungu piccuɗo. Gasi wadde ko ɗum ɗo woni ha tungu, ɗum tan janguɗa. Ɗum ɗo noon ko so adima ko yowani hakkunde bindol, yowani sara bindol, yowani alama wondi hay goto yowani. Wadde kañum woni oɗo ha mawɗo e ha tokoso. Gasi anne ga ko ha oɗo tan wodi e oɗo ha, no ga woniri oɗo ha tan wodi e oɗo ha. Wadde anni ande ko ɗo ko ha tungu, ɗo ko ha cewɗo, ɗo ko ha cewɗo piccuɗo, ɗo ko ha cewɗo piccuɗo, ɗo ko ha cewɗo piccuɗo, ɗo ko ha tungu piccuɗo. A faami, ɗo woni ha tungu piccuɗo, ɗo henna ko ha tungu, ɗo ko ha cewɗo, ɗo ko ha cewɗo piccuɗo, ɗo ko ha tungu piccuɗo. A yi ɗo joni waɗa ha, ɗo woni mawɗo o, ɗo wiya ha tokoso o. A faami no moƴƴi de. Nden noon ɗo tan jangata ganda ko ɗum ɗo wiyete ha tungu piccuɗo. Gasi gasi, so gasi noon ganda so adima yowani wona ha tungu. So woni hakkude bindol ko yowani wiya ha cewɗo, so woni sara bindol ko yowani wona ha cewɗo piccuɗo. Alama wondi hay goto yowani wona ha tungu piccuɗo. Wadde ɗo woni ha, ɗo ko pular o yowani, ɗo ko ha, wadde ɗo woni mawɗo o, o woni tokoso o. Sa faami ɗo tan wadde a faami ga yenne. Ha tungu, ɗo ko ha cewɗo, ɗo ko ha cewɗo piccuɗo, ɗo ko ha tungu piccuɗo. Kaɗen ɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbanir ɗon jangon ɗigga. Dental Dina TV ar mo jeenoke heno jaha mbaɗa abonné. Dental Dina TV nani yo ƴette kuɗi e karneji mbanir ɗon jangon ɗigga. Alhamdulillah rabbil alamina, on jarama, wassalam. Ko musidɗo mon giɗo mo soɓo Allah Yaya Ali ko Sénégal, on jarama.